musidɓe on yi o vidéo o debbo ɗo o vidéo ɗo circuli moƴƴa ka o vidéo ɗo circuli moƴƴa en fait woni giwa 2020 bien avant miɗo alertude yimɓe ɓen fi o situation ɓe yimɓe men wonɓe Sénégal neeɓi komi fuɗɗi on yewtugol aduna on no complicade aduna on hino sattude ñande o ñande aduna on sattay woni goɗɗo le sa woni koɗɗo ka goɗɗo ñande satti o ko e ma o darto o honno koye hoore ma o yiltitoto yahugol no aventure interdisaka yahugol ka goɗɗo interdisaka Guinée en kadi ɗe mari droit yahugol ka yimɓe ɓen ɗe mari droit circulugol parce que koye CEDEAO wonɗen surtout en Afrique de l'Ouest koye CEDEAO on tawa ɗen donc loi ji ɗin no autorise libre circulation des personnes et des biens manam a yaltay a mari droit yahugol e leydi goɗɗo a wayna ɓorde piiji ma instaloɗa ɗumannoɗa kono probléme an o min ko honto woni ko yahugol dako ka goɗɗo halora ka goɗɗo wona yahugol ngol ton de yahugol ɗaɓɓa ka kaydir ka goɗɗo wona ton heɓa kaydi golla na probléme c'est pas interdit parce que wonɓe minen wonɓe Europe ɓe meɗen wadde ɗum mais wonde Amérique ɓe meɗen wadde ɗum c'est pas interdit yahugol e leydi respecta saria leydi ndin c'est pas interdit ko yahugol halora leydi goɗɗo woni probléme parce que ñande sofoyi wo ñande satti wo ko étranger ɓe mbiyatoto yande mum on yi ko woni feƴƴude Afrique du Sud kon on yi ko feƴƴi Angola ɗo kon e sayi on yi ko feƴƴi Gabon kon e sayi donc etc ɗum noon le ko entre ɓale ɓen entre africain ɓe ɓen donc leydi kala no woodi des frustré leydi kala leydi ndi ƴettu no woodi yimɓe soñjiɓe no woodi des gens on yafotolan komini haalde kon mais no woodi hara des gens ça ne va pas donc si ɓe kamɓe ɓe ƴettay maal mo ɓe jogii on ɓe wattanalila ɓe yowa ɗum e goɗɗo ɓe inna ko kanko haɗi no wayi exactement kadi fi o question d'immigration ko woni feƴƴude leyɗe porte ɗo Europe ɗo ma Amérique no woni ko ɓe inta extrême droite kamɓe kadi ko ɗin discours ji ɓe jogii ɗo kono ko haji kon on yiyay wonɓe wolde ɓen dénoncude ɓe fi on extrême discours ji extrême droite on ko kamɓe tigi woni leyɗe porte ɗo wonɓe activude ɗum ka réseaux sociaux ji hara ko africain ɓe wonɓe dénoncude ɗum ɓe woɓɓe maɓɓe tigi hay ñande go mi wanno vidéo mi yewti ɗum hiɓe jooɗi ka leydi goɗɗo kono ɓe activude xénophobie manam añugol koɗo ka leydi ko ɓe iwri ton sifa sénégalais ɓe goo e sénégalais ɓe goo ɗen yiya ɗo añugol kan noon étranger ko sayi ko fof aña kadi haray kadi saba kono si tawi ko yimɓe tun cible haray no woodi ko woni ɓaawo ton kon min noon law mi observe par ce que min ni o min ko toon mi heɓa ko toon min janɗi no fandi heɓaɗo Sénégal janɗi toon pullo mo nanali koye haala hoye mettukoy hiɗon faamude donc kono wasi men yewtande on souvent yon wakkilo yimɓe wonɓe toon ɓe yo wakkilo ko neeɓi wo ko ɓe heɓi wo ɓe artira ka maɓɓe wonon fier wonɗon wongol guinéen wonon fier iwdi mondi wonon fier wongol fuutanke wongol guinéen wongol fier tawata heɗon tawa e on ndin leydi ɗon wonon kadi on contribue avancingol la Guinée on contribue ay moƴƴingol la Guinée hande ɗo mi jonnan ɗo exemple Fouta ko opérateur économique ɓe jelo marɗen ko marɓe jawle jelo marɗen so on ƴetti ɗo Angola ko fulɓe jelo réalise Angola installé investisi Angola so on ƴetti ɗo Sénégal ko fulɓe jelo ye investisi Sénégal ha joni no continue so on ƴetti Côte d'Ivoire ko yimɓe jelo ye investisi Côte d'Ivoire so on ƴetti hay Mali Bamako un pays tawata ɓe mari instabilité politique mi yi hay fewno Alpha Condé ɗo en 2020 fulɓe no immo ƴetta piiji maɓɓe ya installa ressource ji maɓɓe financiére ji ɓe ya ɓe installa ɓe investisa Mali Bamako ko fulɓe jelo investisi Sierra Leone ko fulɓe Fouta har ko fulɓe Fouta Guinée jelo investisi Gambie investisi Libéria investisi ha Cameroun ha Congo mi yi au nom de quoi ɓen ɗon fof si aruno hande Fouta ɓay mi wolni on fi opérateur e marɓe jawdi ɓen ɗon fof hara ɓe créé no nder la Guinée de na Fouta toon par ce que Guinée leydi ndi yawɗon la Guinée o hande vous êtes chez vous on c'est dit kon heɓu on sensation ɗon ko Guinéen na hay innugol tun ko Fouta tun hara ko vous êtes des Guinéens si on ari on investisi ɗum kam men est ce que maggo jongay ha hibba bonata
hayde marno usine ji hande ko be transformera mango si fewndike de marno hande ara usine ji ko transformera lemunne si fewndike de marno usine ji ko transformera pia ma buudi kala fruit mo andu don fuuta ma en tout cas légumes ji din ma tubercule ji ko cultivété ka fuuta ɗin piiji fof hande so ndaari on taway ɗi tambitaka naafi wondema lendi moƴƴata ko woni tambitaka go leɗɗe ɗe ngalaka e awede hino yorude lendi hino yorude yimɓe no yaltude e village ji ɗin hande hoggo ngo yewɗa hongo laaɓi poyi parce que fi honno exode rural on parce que si golle ala yimɓe sukaɓe yahi ɗaɓɓere nokku goo donc ya yewka goɗɗo joɗoɗa ɗon dakoɗa tawa ko golleji ko duwaɗa wadde ka mako tawa ko ɗin kadi yahata waɗa ka goɗɗo iwgol wono Guinée ɗon yaha Sénégal cultiva leydi Sénégal Casamance ko honno goɗɗo yurta Guinée yaha cultiva e ɗen leyɗe ɗon donc nde o xénophobie ko ne wadde ɗo kon hande ko enen immoto fi ɗum yewtidiranen goonga kono sa yewti ɗo ko woɓɓe go tigi yaltata innama no hiɗa yenni fulɓe ma hiɗa mokki fulɓe ɓen non wona goɗɗo réglata probléme ji men ɗi o debbo ko haali ɗo kon o wowli de façon générale mais ko ɓernde makko mone makko on o déversi ɗo ha o andali ha o déversi guinéen ɓen fof mi kadi goɗɗo gono yaltanoɗi vidéo inni wo wona guinéen ɓen fof de ɓe wi ko fulɓe fuuta ɓen ɓe woni wolde fi mum vous vous rendez compte wo ko fulɓe Guinée ɓen ɓe woni wolde fi mum par ce que ɓe yawaki fulɓe Mali Bamako ɓen ɓe yawaki fulɓe Mauritanie ɓen ɓe yawaki fulɓe Cameroun wonɓe Sénégal ɓen ɓe yawaki fulɓe Niger wonɓe Sénégal ɓen ɓe yawaki fulɓe Tchad ɓen Ghana kala pays africain mo anduɗon haalpular no wowle ma Mali ɓe yawaki ɓen ɗon fof ko pullo fuuta Guinéen ɓe yawi fi honnum par ce que hiɗon yaade ka maɓɓe hiɗon gollude hiɗon wakkilade hiɗon réalise ɗon sode terrain hiɗon darnude hiɗon avancude ko ɗum ɗo noon ɓe mettude joni noon sa woni ka goɗɗo a dogi ka ma a inni an kama sécurité ala kaka goɗɗo heɓoyta jaam si sécurité ala ka ma ko andu a daragol ha sécurité ñiɓe kama ka ko a immo doga yaka goɗɗo haɓɓitoɗa sécurité on ɓen ton on protégé te non sécurité leydi goɗɗo protégé tama par ce que ñande ɓe immi woɓe wataɓe contrôle de ko ɗum duwa ɗon faamude yo musidɓe kono ñande goɗɗo yewti on wo onon na on côté ɗon angle ɗon renta ton on sikkay en fait ko felugol on mais ɗo yen yaltu défendre yennidiren e maɓɓe attaquediren e maɓɓe discuter e maɓɓe hoore leydi maɓɓe ndin iwolder nen taw goonga si payku ma immika yeehi bonni ka kawte a innay payku makun ɗo ya sonkidude e kawte ɗen ko payku makun corrigata taw sa corrige payku makun la prochaine fois o yata o bonna ka kawte ɗen arata yennama ma sonkanama yawre nden ko enen waɗi nde e hoore men ko on gonga ɗo yimɓe ala e jaɓɓude yawre nden ko enen waɗi par ce que ɗo yetta pullo foto no immo ya Sénégal o tawa ala activité mais o préféré joɗagol Sénégal tawa activité mo wadde Sénégal mo wawi wadde mo Guinée mo wawi wadde mo ha Fouta Diallo mais o bañaki yogol Fouta Diallo o joɗo ton réalise un projet makko ɗo mais mo préféré yogo joɗo Sénégal voici la vérité hino probléme mom falaka réglude on fewndu dogano yahano fewndu Sékou Touré no wawano famegol on tuma hari ko persécution politique fulɓe ɓen hari no persécuta ɓuy dogu no yalti mais hatta kadi woɓɓe luttutino ka leydi ton ɓen luttunoɓe ɗen famille ji busande kadi réussisi ka commerce goy luttutunoɓe ɓen woɓɓe kadi réussisi ka commerce iɗon famude woɓɓe ɗon yaltuno yeehi kono joni ɓay guerre ala la Guinée probléme ala la Guinée Allah waɗi kadi ha hande heɓal guerre civil la Guinée yettude Allah kono ɗum goɗɗo jotto ko goɗɗo dako goɗɗo mi ay woɓɓe no jooɗi extérieur ɗo ɓe yaha ɓe golla ɓe heɓa mbuuɗi ɓe inna ɓe yaara ɓe sooda terrain Sénégal ɓe darna ɓe yata ɓe darna la Guinée au nom de quoi mi wonɗo e wolande on babe an quand il a pris sa retraite babe an ɓe ƴetti retraite maɓɓe en 1996 famille on fof artuno Guinée mais iwno Sénégal définitivement goɗɗo hootu kama ton yewka goɗɗo jooɗoɗa pour la vie inna an ko beetum o yaka goɗɗo hejjonka makko a wata hejjude goɗɗo ka makko sina kanko tolnuma sina o jaɓo haalaji metten ɗin fof a nanay mi yii hay Guinéen ɓe gono yalta ɓe inna wosa on yii hande Guinéen fof no yennede ko c'est la faute au peuple quelque part ko gonga maɓɓe par ce que a yata sosoɓe no waɗa ɗum a yata maninka no waɗa ɗum a yata forestier ɓe no waɗa ɗum kono sa wolni ɗum fulɓe men ɓen ko kamɓe tiginito non ɓe wona d' accord ko enen ɓurata yawgo sooda leyɗe ka yimɓe c'est ça la vérité ko ɗum woni gonga on ko yawgol ciko leyɗe ka yimɓe waɗen accude ndaren hono organise toɗen gollen ka men la Guinée insécurité on c'est partout dans le monde siko ɗum huluɗon insécurité partout hay États-Unis hay ko États-Unis wonɗa min mi yewdiɗo hay goɗɗo hanki
hako heccianki on do Amerique o wi ilan hay yaltugol soda wada essence ka auto makko si nibbi o susata yaltude parce que fi hondum himo huli wata goddo yaltu fellira mun ni Amerique mum e développement mum dawa yaltude ni goddo o dara mani o ta weltama o fellire ni et tisike donc on n'est jamais à l'abri de l'insécurité ko woni da ka adna do hande leede porto ko yimbe sikkuno sécurité no wodi do na be nata be taw yimbe no jodi no yarde café woni mano ari e boîte be arade terroriste nata fella fu on yaadu no wadi dum France do on yaadu wadi États-Unis on yaadu wadi Londres on yaadu wadi Espagne on yaadu ha Moyen-Orient partout hande adnon ko woni instable kon donc on waday vision d'ensemble yo mon donc fewndi don adapta don e réalité changement aduna yo musibbe dogugol ya aventure ya investisseur leede godde on accay dum min mi yi do hay yimbe no yehi ha Angola yehi to mo ini bureau politique ji jodi ton Angola ya darna galleji darna mosquée ji hay mosquée ji yimbe ya darna ka leede yimbe onon do quoi joni sa yi a wadi non ka goddo ko honno respecter tama nyande o minnuma o fiidi wo ko an watto yande mu nyande o tawi o san ba pa wo ko an watto yande mu do yenti hande Sénégalais ben situation mabbe ko fewndi don hakkunde Diomaye e Sonko ça ne va pas be ari be hendike laamu population yimbe be ari be dayni yimbe ha be hendike laamu ko non ko be sikkuno ko be jokki Macky Sall bay ko pullo be ittimo ko pouvoir parce que se be accuno on non si woni don hay so duubi sappo no o golnayno Sénégal hayno hande Sénégal na do fewndi bu hayno feƴƴitino buri do kono non bay ko pullo be combatti mo ha o wi ko pouvoir parce que noni gonga en fait kono sauf que be do ari ka pouvoir mais honbe wadi hay fus e der 2 ans on do hay fus joni di moneji don tawi be waade réglude ko mombe yanata parce que be susata attaque de fulbe sénégalais be hattanaka be susata attaque de fulbe sénégalais be parce que ben don hino mari dole be mari poids e leydi ndi hibe dari bona accay be yaka facciare nde ko pullo yi Fuuta yiyata do Tahirou Sarr dar do yenna pullo Fuuta e yimbe makko hara fulbe no wodi jangube andube piiji kono on non be memata mo de ko say ko mo siddo mabbe pullo Fuuta Guinée mo mabbe on non be acca yafata ko mo awa ko ni wawden enen ko hakkunde men woni yafondirta kono goddo way arde wi en ko faala tutta e hoore men hibba salta e hoore men ko den susatari a jisude donc kalande yawrande yudon do ko parce que ko monnaie sénégalais ben ko be honno ko monnaie e hoore fulbe ben ko be mari ton kon ko dum be faala déverser de hoore pullo Fuuta ko dum woni origine problème on fo parce que yino hay debbo sénégalais ji gono yette Diop men ndako no yette ko Diop o yalton do wadi sorti ka radio ka télévision don chroniqueuse yo o yenni leñol pullo fu o bagori Macky Sall o yenni leñol pullo fu sénégalais be bay o tawi dum don immike darike o yawno o présente pardon o yeyi o présente excuse malgré ça ha joni be continue be yennide be ka plateau ji télé be wolay ko be faala sur les peuls gouvernement guinéen on sénégalais o réagissata gouvernement guinéen o réagissata goto ala e kondanude dum donc c'est le laisser aller ko nyande no way woni feƴƴude Afrique du Sud kon ma sifa alla dandu ko événement nar fendo ko sifa ko wadno ko Mauritanie en 1989 alla dandu ko don yimbe famata awa immagol yaha dako ko goddo musibbe wona affaire piiji go mi wona ni on ko ene woni responsable ko enen sa holli goddo mo burma valeur o respectatama sa holli goddo himo burma ko woni wo o respectatama parce que son o yi be susata le hedditi din ko pullo tum be yawi sénégalais ben ko pullo tum yawi pourtant na fulbe to woni ressortissant guinéen wonbe Sénégal ko parce que pullo be fulbe yawni ene wawata ittude monnaie o sifa mama soro men ko wonno kakala e wawata ittude monnaie don so yibe be yawaki hedditi be Nigérian be ala ko watta trafic d'argent blanchiment d'argent e Afrique do buri be Nigérian be e prostitution yeyi tagol manam kono pullo Fuuta warata dum pullo Fuuta yahay golla dignement yaha golla fuddo ka ley golla ha heba boutique heba magasin fuddo voyage do darna immeuble ci sifa no ande don Guinée non kadi kono be woni wadde Sénégal partout ko be Angola partout mais no dérange de hediti be est-ce que don famude donc na fo wata accepter de yugol hidon évoluer ka mabbe ko dum do don andude prioriser ka mon na mardo kadi attirugo attention mo non be fulbe wo enen be sibbe me wombe Sénégal ma ar iwbe Sénégal de mi wayno wombe extérieurement wombe partout dans le monde a immoto do yaha Europe do ba ma Amérique ma partout ko yawda ma he Afrique to mi remarque eno a fottay e fulbe no jododi hara ko e haajo soit ko dennabo ma ko mariage pera
kala haaju do ko wadi ya fulbe no wadi mojo boy no jodi no wola wolof ko honno mari don complexe ko fi honno do mari complexe ko fi honno onon jotto don e wolugol wolof hakkunde mon ko fulbe tu woni ko fi honno mara don on complexe don ko dimpiji do don combatude c'est-à-dire woni fier ko won don ko woni hala monkan stayna goddo mo stay goddo wonde goddo monanta hala monkan don wawi yedude makko parce que onanta hala monkan mais ko do yata fulbe no jodi hakkunde fulbe tun mimmi yimbe busure marki dum fi hibe jandi Sénégal yaabe wola wolof ko moni wata wolde wolof ka do wiide wolof dum ko anglais no kon woni on complexe mondo masi coupe d'Afrique wadi mo do yi'a fulbe no jetti mayoji Sénégal hebabe ton mais har nanja wombe Sénégal ton bende worgo wombe extérieur ma hay hebabe ton harbe weltori dum ha fejiti buri hay Guinée kon wonu fier pays mon kon woni fendi woni fier wongol Guinéen na yon fami kino kon Sénégalais har na on Sénégalais ko dum attorton taw après non si tawi mama soro mako ton heba naturellement ka Sénégalais jo mais na ya hollube kadi anka fus na ya hollube anyande wala fi Guinée wo anga tawaka hollabe anga weltora Guinée hare holli hore ma ka complexé en fait acce wongol complexé yimbe même ko c'est des complexés en général ko dum piji do on change de encore une fois merta do compital watane yila piji ko on partage de ko menen appréciation mina yidi on appréciation la andi piji go do wara golle keldude mais franchement di aneji feddi do don publicité do piji di modja on subay piji ko publio ton ko parce que don andoctrine de population on pay koy surtout et piji gono ton et information ji gon ton tawta modja yettugol do partage gol do piji wano innugol ko ni kayde hebirta Sénégal yettugol dum do wara dum hakkille yimbe dum ça pousse les gens men yawgol dabba kaydi Sénégal na dum ko dum guinenjo immanto yawano Sénégal et mayugol fi kaydi ay nay wondo je ne sais pas quoi en fait si be yidu no widu be respecta yo so yidu no widu be respecta yo respecta ta pour lo e hore dum ko enen tunkale wondi dum mimi yaldo ivoirien jon wada vidéo dum yaa wola ko no Sénégal kaydi hebirte mi yaali malien jo e mali bamako mum tawta hande ko instabilité politique et sociale woni ton taw be attaque mari attaque jihadiste sono min men yaali ben hino yeyi inni malien be wombe to mi wakkilo dabba kaydi sénégalais mi yaali be wada dum Mauritanie la même chose pourtant les Mauritanie do ngani discrimination raciale kon ton hakkunde mabbe hakkunde bale be e arabu be morbe be e naarebe be de wiete kono on yata jamais be feetinkino fi kaydi Sénégal on yata Camerounebe ma Nigérian be ma Ghanaian be ma Tchadien be no yaha Sénégal ma ya fi kaydi mabbe ko enen tu woni e dum donc hay jettugol dim piji partage di ko diminuer gol hoore mun no ko duytugol hoore mun sina do hebaro Sénégal hebita to mo andi kono dabbirta kaydi simo fala hebde kaydi c'est tout à fait logique kono na argol dum holla be kambe onon ma imagol Guinée ya dabba kaydi faux papier Sénégal onon de quoi si be nangima ko be waduma o haray no mojjema min do mi bambanta Guinée joy hoore dum parce que loi ji mabbe ko leydi mabbe kambe andi kono watta kaydi mabbe din so holli be non wata wonde baaw kaydi mabbe din wallahi alazim ko be wadi wo haray c'est bien pour vous goto yata do ton aruka réseau ji do e wullugol ton be nangi di on do e kaydi fenandeji di nafata on hay fus be nangi on do be soki on 10 ans ma 20 ans fi kaydi sénégalais haray mere soki on sabo e kaydi porto ya natu immigration illégale leyde porto ma Amérique be nangama be sokama ha yalto ya heba kaydi bete ni leydi don tambe le bon passeport a way voyage do adna lawum fo no buri sibe nangi mo do Sénégal be soki mo do 50 10 ans fi kaydi un sénégalais ko arata tawta din kaydi donc équivalence mayron e kaydi Guinée fu seda parce que c'est mari kaydi Guinée compte passeport sénégalais sottata ko la bafal hombo passeport sénégalais sottata ko bafal ko passeport Guinée wata sottude yewtela compte sénégalais jo wata yaade ko rongo to yaade hay nokku si be ni balé titre de séjour waton sonkido mabbe dum c'est tout à fait logique kambe andi kon organiser ta pays mabbe be wadu titre de séjour donc gollude hidon cotisude vous payez les taxes que pays mabbe kambe andi dum don sur ce plan là mi discuter ta dum sénégalais jo ha hande hayde wotere fi régulariser go leydi mabbe ni ils ont le droit kono tank be ka CEDEAO tank be yaltali ka CEDEAO ala ko piron fi kaydi mabbe din tank be nder CEDEAO parce que on kadi que vous êtes des citoyens de la CEDEAO de la zone CEDEAO kono piroton fi kaydi mabbe donc weltore iwdimon weltore wongol Guinéen brandi ce drapeau guinéen ko wondo wo weltoron mi fala kadi une dernière fois mi explique nan on dernier point mi yidum non kadi welali la yewtay on kadi fi honno wonbe jettugol do vidéo ji
ma photoji Cheikh Amadou Bamba ma be murid mabbe ma be karam ko mabbe sénégalais be wadon dum ka réseaux sociaux do markon dum yennom ben ma wadon de fausse vidéo yennom ben ci don wadde erreur ben ko fulbe non ben ko fuutankebe non ben ko mawbe keldube non ko mawbe mawninabe non haysi tawi on tawa kay croyance mabbe haysi na o murid mais respecter croyance yimbe ben respecter vie mabbe on en fait wato yennu ben non parce que ben ko fuutankebe non joni si tukuleur ju sénégalais jo yi dum non ma ko benta kon pullo Sénégal parce que be nay tukulor fi senindir goles nano il faut ko ngotum ko porto be inata be watano inde Tekrur au nord du Sénégal on est en région non ko Tekrur benta de Tekrur ou Fouta ko Fouta be no Tekrur be non be watano inde Tekrur be na tukulor ko dum wakkan hala lutti be senindire non joni hetti be no falan sendirde e fulbe Sénégal be anda ko il faut ko peuple goto ko dum wadi fendo ni ko affaire be woni attaque de fulbe do be yenna do wada attaque ji no wodi fulbe Sénégal be sénégalais be wombe en défendude ko dum wari kon wattanayi la moƴƴa waton ƴettudo photo ji Cheikh Amadou Bamba ba partageant dum do e yennugol non ko erreur non hare na sénégalais be fonno yennude ko fulbe ben parce que ben ko dari be non contre la pénétration coloniale ko darti be non contre porte français be fo mabbe Cheikh Amadou Bamba son woni fi Cheikh Amadou Bamba no way son inni fi El Hadj Bokar Biro no way son inni fi Samori Touré c'est des résistants ça ete andon tarika mon andon histoire de l'Afrique mar on nata e erreur kerenum hore mon aybe be tawta des gens tawto do nako habude ko dum mi falno yewtugo e o vidéo do mi salmini